international du Rhin ko nyalawma teddiniraɗo rafi ko fewti e ɓooƴe mawninama hitande hikkande tawi koye nder wertago leydi Sénégal windere Allah nde kono kadi mawninama ɗo e hôpital mo Ndioum taggal nde laamu leydi Sénégal waɗi centre o ha dari ɓe gaddi ɗo goto e ɓe ganduɗa fodde duuɓi sappo ene jogui hen expérience woni humpito woni chef de service néphrologie centre hospitalier régional de Ndioum biyeteɗo docteur Mohamed Dahaba caggal noon nde o haali woni ɓetoji makko gila fuɗɗi faade ɗo yenne ko fewti e oɗo centre dialyse gonɗo e Ndioum Houlimatou Ly Madame Camara taw kam jogui service social oɗo hôpital kono kadi ko kam woni kalfinaɗo kongi hôpital o arti noon e etade firde ko haali e ɗemgal farayse docteur Mohamed Dahaba ñalawmo o tengtina beela mawnine kala ko ganduɗa faati ko e rafi ɓooƴe no mbiyeten ɗum e Poular ñalawmo noon machallah ko ñalawmo ganduɗa kuptoɗinɗo e aduna foof ɗo e Sénégal en teskima gila 2010 laamu ngu faami caɗele gonɗe e rafi ɓooƴe o waɗi feere hawo dañƴen centre uji maɗi gon 3 centre e nder région du Sénégal pays du Sénégal e nder 3 ɗiɗon ɓuri hen hewde koye hôpital uji ɗi ganduɗa ɗi ina goɗɗi woni ɓadaki ko wiyete ko Dakar Ndioum ko hen jeeya centre Ndioum o noon udditi ko rawande e mois d' octobre le 6 nden min puɗɗi ƴettude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko sohluɓe wadde ko wiyete ko dialyse firti ko wadde ɓeɗon hankkadi rafi ɓooƴe ɗe heɓidima ɗumen ha ala ko mbawi waɗanede hankkadi ko dialyse jeyta koye traitement mumen jeeya koye safara mumen no neɗɗo yardata poɗɗe ni kono noon kamɓene wonduɓe rafi dialyse ɓe cohlirirta waɗanede dialyse saaha e saaha foof ɓe cohli noon waɗanede dialyse kamɓe fof ɗo ɓe tolni ɗo ko goto foof laabi 3 e yontere nde ñalawma altine alarba ne waɗi groupe e aljuma ñalawma talata e alhamis e samedi ne waɗi groupe kadi yimɓe ƴettaɓe ne mbaɗa dialyse gila octobre 2021 ha joni eɓe goni e nogas ɗiɗo yimɓe kono no foti laabi machine ngaji ɗi kuɓɓa pour wadde ko wiyete ko dialyse heeɓi wonde 694 branchement yimɓe nan hen ɓe ganduɗa ɓe koko heñorano rafi o yettinoma ha kañumenne koko cohli waɗanede dialyse e joni joni o so wona ɗum jawtine hakkude Ndar walla Dakar Allah dandi men kam hande yawtinde malade taw ko dialyse namni Allah ittini ɗum ɗeɗon caɗele hôpital Ndioum hande par ce que en dañi ɗo ko wiyete ko néphrologue woni docteur Dahaba kanko adda ɗo henne guila octobre ha joni séance dialyse uji ɗi puɗɗi ɗum waɗi noon branchement ji ɗi keewi saabu wonɓe ganduɗa koko jooɗi tan no mbaɗane saaha e saaha fof ɓen kam jahani hankkadi dañi place heddiɓe noon so tawi ko urgence mbaɗane laabi 3 laabi 4 jawta kadi banggue goɗɗo dokke toon kadi séance uji ñalawma hande o noon en puɗɗirinoma nane e wadde ko mbiɗen ko tellinde deftere alquran ndewnuɗen hen yimɓeɓe e laamu yankoɓe en dañi hen fartange hebde président Mamadou Dia hawri hen e directeur hôpital Ndioum e notable uji kadi wonɓe ɗo e nder Ndioum natɗen e nder centre dialyse o mbaɗɗen ko wiyete ko visite guidé yimɓeɓe ene namno ene jiiya mallatuji ɗi ne ceŋana e machine ngaji ene mbaɗane dialyse kikiɗe men jokku e ñalawma ha joni fartange ñalawma journée mondial du rayon amen jogui yewtere nde ganduɗa momin mbaɗata ɗo e oɗo salle mo gonɗen ko findinde kanko docteur néphrologue o tindino docteur oɓe holno neɗɗo so tawi wondi ɓe jii maale ko ganduɗa koko jogori namnade dialyse holno watte pour prévention woni neɗɗo walle haade yettade taw boom e ɓandu mum namnade dialyse ɗum kadi ko e prévention fayi en garti hen ɗo noon e nder département Podor o mi wawa artude chiffre uji ɗi par ce que o haali ɗum e français e wolof kono rafi o machallah omo heewi ɗo te omon ɗo te ñalawma Allah foof nde yimɓe mbaɗi ko min jogui ko wiyete ko liste d' attente o ma yimɓe ɗiɗo walla tato gara ena daga e liste o liste d' attente o il faut mi arta hen tade eɗen kaala ñalawma mamdinde rein pour yimɓeɓe ganda so tawi neɗɗo wonɗo wonno e aduna o ene waɗa dialyse walla e nder région ji goɗɗi ɗi ene waɗa dialyse hande tade Ndioum udditi ene wawi ñagade docteur mum arde ɓaditoyo hade arde noon kañum foti ko neldude ko wiyete ko demande manuscrit nelde ko ganduɗa ko docteur tengtini ɗum wonde koko foti wadde dialyse wadde hen dentité mum ara ranga lewru foof walla lebbi ɗiɗi foof amen mbaɗa ko wiyete ko commission min jooɗo min bitta min ƴeewa e nder yimɓeɓe holno foti yimɓe min poti ƴettude hen ala noon ɓurneteɗo ala kadi jasneteɗo kono ordo warini tan ko noon kadi min cuɓorto hen komin cohli ko min nodda numéro ji téléphone ko ɓuuri famɗude hen ɗiɗi yimɓeɓe nodde gara mbiye ñalawma naggam a dañi place kalɗo mbawɗa wonde hayso ko Ziguinchor min dokkuma dawal mbawa arde saabu dañde place ene saɗi saka noon kadi daña place ɗo ɓadi nokkuma saabu eɗen gandi labbi 3 wadde ɗum e yontere nde ko hunde ganduɗa ko ina muusi no fewi
hande centre o ene jogii capacité ƴettude yimɓe capanɗe joyo yimɓe capanɗe joyi ne mbawi wadde ɗo jali en kaali no wiyete kadi bâtiment woni centre o no mahira e laamu sénégal no waɗiri hen junngo mum o wi sen garti e Poular mataw eɗen eto ɗum mataw qimade ko 3 million ɗum jari centre o ko jali ko waɗa hen ko foof guila e maadi mum hay foof ko ɗum jari en mbawa kadi gasnude taw en mbasiyaki bandiraɓe holno mbaɗata ha oɗo rafi mo ganduɗa o ene yawi men ene yawi surtout ko ene yawi jaggude addande neɗɗo caɗele faade ɓooƴe mum saabu ɓooƴe ko kala kañum jogui kala ko liggoro ɓandu machallah ko kañum waɗata filtré ko kañum waɗata foof ɓooƴere nde so ñawi tan presque neɗɗo ɗon kam hankkadi o ñawi te wonti noon ɓooƴere kadi ko ma waɗane dialyse kadi neɗɗo wawa wurde ɗum ɗon noon o wi ko yimɓeɓe wonɓe ganduɗa surtout mawɓe teddinani yarde ndiyam ɗum ɗon noon yen mbasi to bandiraɓe ɗum ko guilay sukaɓe enen ha kadi mawɓeɓe yoɓe teddintu yarde ndiyam tan londe ɓala jaam yo yimɓe jarat ɗum saabu sa yari ndiyam ɓanduma leppi ma wallit ɓooƴere nde wawde liggade liggey mum so yawti ɗum ɗon ɓe kaali hen haala yimɓeɓe surtout enen haal Poular en eɗen mbawi hutorade ko wiyete ko leɗɗe ɓaleɓe min mbeɗa andi mi riwtata ɗum kono ko caɗele ɗe ganduɗa kadi enen mbawi dañde ɗum hen e oɗo rafi biyeteɗo woni gaddanowo men ko wiyete ko insuffisance rénale ɗum ɗon noon yimɓe mbatta hen hakkillaji men kakindo hen mbawa andude taw ene waɗi ko wiyete ko ɓetirgal woni posologie so ɗum ina waɗi hay caɗele ngala kono saɗa ƴetta ko ganduɗa ko anda no poɗɗa ɗum ƴetturde ina wawi addandema caɗele janggo e jaam ko fate ren ko wona ɗum ko o wi kadi yo yimɓe mbaw ƴewde ñamdu mumen rentade kala ko gueɗe ganduɗa ɗe ene kadi heewi ko addata ko wiyete ko nebam ñamdu ndu kadi so tawi ndu moƴƴi woni ko rentade ko wiyete ko fayru par ce que wonduɓe cholestérol walla wonduɓe diabète ina keewi ko jahata battidoro ko wiyete ko insuffisance rénale dañoy ɗum walla wonduɓe tension ɗum ɗon noon ñamdu ndu ñamde ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ɗe gaddunoyta rein o caɗele ɗum ɗon kadi ko hunde ganduɗa moƴƴude ɗum ɗon noon golle centre o puɗɗima kadi neni yarano hannirta ni henne ko erango tan waɗa beele ko wiyete ko ressources humains ene ɓuura wawde dañede ɗo nete wonande gollotoɓe ɓe nde won noon ene wawi jaɓɓade no wiri ni fodde 50 tawi ko safratoɓe waɗoɓe dialyse gon noddago noon ene wayno ene tawtora ɗum kadi nani ɗum faami ɗum wima jokko wadde hen erango e ɓen dariɓe nde ɗon darde biyeteɗo Mamoudou Dia tawi ko président conseil départemental